Assalamu aleykum, musidɓe am fulɓe. Mi salmini on Fulɓe TV. Hannde kadi eɗen yaade United Zone Fulɓe ka suumaye ɗo, ɓe waɗi huntaare tawata ɓe ɗaɓɓude kamɓe kadi baraaji lewru ndun. Ɓe, e ngol non ko Westfield ɓe waɗi ɗum ka office maɓɓe keso. O jokke men tan men adanan ko feƴƴi ton kon. Machallah. Allah windu baraaji ɓeyda jokkere en ɗan ɗan. Hara ko mi musidɗo on Kadijatu Diallo, miɗo yetta team Fulɓe TV fof, mi yejjitaani Samba Gelaajo Mbaalo haa France mo ɗaɗa mo tambiti Fulɓe TV. Hara en jaaraama ko jokkuɗo men ko jokke men tin ndaran ko no feƴƴuno e ndi huntaare. الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم، ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Ɗo ko ɗum ɗo innetee toori, ko ɗum woni cosaan fulɓe on. Ɗum woni cosaan fulɓe. Ɗum na wayno ɗum honɗum waddetee ɗum ɗon haa defɗaa ɗum? Ɗum ko hoko woni ɗo e ɗo? Ɗum toori ɗo, ko conndi bantara men waɗi ɗo. A wulnay ndiyan ɗan haa wula, ukka conndi bantara o nder ton, wurba ɗum haa wurboyno ɗo memmingol ngol. Ii. Ɗum ɗo a defanay mo maafe, maafe o woni maafe nama. Maafe nama. Maafe nama waɗetee, a waɗay nder ton dege seeɗa, waɗa ko ɓowri ko, waɗa basalle, waɗa jimbo, ko ɗum ɗon ukkindirtee toori on, ko ɗum ɗo woni cosaan fulɓe. Kadi min waɗi sauce kadi, min waɗi teew e sauce, min waɗi mboyri. Ok. On waɗi kadi tea, café? Min waɗi kadi tea, min waɗi, min soodi ndiyan, min sooday drink kadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو Fulɓe TV kadi no ɗo ɗe ndaargol tun honɗum fewnit ɗo e o suumaye ɗo. Mais ñaameteeji defaama, mais yii kadi sukkar no sende. Ɗum ɗo ko hono woniri? Koko woowi kon rek. Ko United Zone Fulɓe, ko fii fow, ko fii pulaagu. Ko United Zone Fulɓe, ko fii fow. Haray hitaande kala ko min min woowiri. Miɗen tori Allah subhanahu wa taala kadi yo newnan men, min waawa continue ɗum ɗo, haa tawa kadi ko senndata wonɓe nder gaa ɓen, hara ko men nden senndi men nder gaa. Ko anniyanagol fii julɓe ɓen fof, ko mo kala ko heɓu naɓa seeɗa ko wallata kam, ko fof huunde yonataa hay gooto. Yonataa. Annditeede tun ko buy. Annditeede nden ko buy. Ko fii pulaagu inna fii fow. Haray kadi meɗen tori ballal ɓuri ni kadi. United Zone Fulɓe ko mari kon, koye senndude e julɓe Allah ɓen fow. Men maraa fii marugol, ko men heɓi o, ko men senndude e julɓe Allah ɓen fow. Jaaraama buy. Kono de minen. Ramatoulaye Bari. Bari haa bata on heewa. Musidɓe an, toujours mi annditina on Fulɓe TV, meɗen ɗo yaade e United Zone Fulɓe e ɗo e guntaare nde ɓe waɗata hitaande goo. Hara miɗo yetta Fulɓe TV fof. Mi yejjitaani noon président maɓɓe Lamine Kili Diallo mo annduɗaa kanko bambi ɓe bambande moƴƴunde ko ɗum waɗi haa jooni ɓe anndi ka ɓe yaarata. Haray e mbeɗen ɓe tun toranaade Allah sabu o yii o sumaye kadi ɓe ɗaɓɓude baraaji ittugol sadaka. Ɗum ko ballal tan woni ko yaarugol yeeso. Haray Allah waɗu sadaka jaɓaaɗo, ɓeyda ɓe wonde gootum. Fii fulaagu ɓe immanii, Allah ɓe naɓu fulaagu yeeso. Hara jaaraama ko jokkuɗon men ko. O yii defuuji ɗi waɗaama, machallah, yewtida e defooɓe ɓen, ɓe wolana en hono ɓe defiri ndi toori e o maafe e suppo, hay tew juɗaaɗo waɗaama, machallah, hay fuso yellaaɗo. Jaaraama haray ko jokkuɗon men ko. على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. E haray jamma on hiwraama, salminaama, fof muɗum weltanaama. E sécurité. E haray ko jawdi woni ko fottindini en ɗo, ɗi tawata wonaa membre ɓe Zone Fulɓe, because e ko fii Allah woni ko waɗira hikka, kadi ko ni woni ko warra. E haray si feƴƴi ɗon kadi, e hiɗen mari kadi hoɓɓe, e iwranɓe en haa hella Lagine. E haray en innay ko sadi maɓɓe, ko toori maɓɓe. E haray ko programme ji kadi ko yowiti affaire e United Zone Fulɓe, e programme ji e fii ko yowiti e golleeji meɗen ɗi woni ko hewtini ɓe ɗo. E haray kamɓe kadi ɓe ari ɓe tawaama e o programme ɗo. E boy meɗen noon hino anndi ɓe ɗo ko Ceerno Abdallah woni ko ɓe innete. E ko kamɓe tun wonnoo ko arnoo, kono haray kadi e ngal kadi hino woodi ɓe ɓe ardi e muɗum. E haray mi hatta ɗo, e mi jonnita e président o yewtere nden. E mi weltanii kon fof moɗon, mi jarnii on. E miɗo inna sadi moɗon ko toli. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray e yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en hiwrike jama on fof, woɓe tawdede ɗo ɓen fof. E faalnooɓe arde tawde ɗo iftar on, ɓe waawaa heɓude feere tawdegol. Hara ɓe hiwraama, ɓe salminaama. Hara min hiwrike kadi GRTS e battane seena maɓɓe on ɗo. Hara gila bimbi e ɓe wondi e United Zone Fulɓe. E si ɗon feƴƴi kadi, haray ko weltanagol dental ngal fof, weltano julɓe ɓen fof, e wonɓe wallitaade United Zone Fulɓe ɓen fof. E si ɗon feƴƴi kadi, min weltano o sonnaaɓe United Zone Fulɓe, e especially e wono ɓe wonan ɓen ka hoore iftar, wowɓe ɓen defande ɗi piiji ɗo fof, ɗum ko Hajja Binta. Kamɓe woni hoore ɓen ka senngo waɗugol organise iftar on, kamɓe e team maɓɓe on fof, ɓe weltanaama, ɓe duwanaama, ɓe jarnaama. Hara kadi wannooɓe contribution ɓen kadi fof, ɓe weltanaama, ɓe duwanaama, ɓe jarnaama. Jama nootiiɓe ɓen kadi, e ɓe fof maɓɓe ɓe weltanaama, ɓe hiwraama, ɓe jarnaama. Hara kadi ɗen, e ɓeeɗo kadi wawno en tawdude ɗo, ɓeeɗo Gamfula, e kamɓe kadi ɓe weltanaama. Ɗum ko Bari Celebrity, kanko kadi o weltanaama fota ko wonaa seeɗa e seena makko on. E ɗum tawdi kadi hiɗen mari hoɓɓe tedduɓe immiiɓe e Lagine, ɗum ko Monsieur Ablaye, e kamɓe woni directeur général Betty Press. Ɗen anndi ɗe wonde maɓɓe e projet Demaro Gastes Gambia. Hara kamɓe ko ɗum wonnoo ko addi ɓe ɗo fii projet on, kono ɓe tawda e o iftar ɗo. Hara ɓe wondi kamɓe e Mister Tunkara, kamɓe kadi ko Lagine ɓe iwri, e ɓeeɗo Mister Kante, kamɓe kadi ko Lagine ɓe immi. Hara ɓeeɗo fof ko arɓe fii jokkugol projet ɓen on Kambon. Ɗum ko ɗum woni Demaro Gastes Gambia, o projet mo innuɗen ɗen waɗde bill. Haray haa jooni hiɗen e golle ɗen. Haa jooni golle ɗen no e muɗum. Haray jama on kan no tora du'a e ɗum ɗon e barke lewru suumayee ndun. Yo Allah newnan en projet on laato. Ɓay ko projet molanaaɗo, projet mo anndantaa ko mo 400,000 euro. Hara ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala e barke ndu lewru ɗo, Allah ɓe waɗan en approve 100% projet on. Kamɓe kadi, so ɓe accii famiiji maɓɓe fow e lewru suumayee ɓe arii ɗo fii gollugol projet ko nafata Gambia, haray ɗum ɗon ko huunde mawnde non. Haray ɗen tori weltanagol ɓe, kellana ɓe kadi, tolna ɓe kadi. Haray min tori on kellan ɓe fota. E si ɗon feƴƴi kadi, haray ko weltanagol United Zone Fulɓe fow. Haray hannde e ka office men wonɗen, haray ko teddungal mooɗon. Haray ɗo hannde ko nokkuure men, ko nokkuure pulaaku. Haray kala fow, fulɓe ɓen fow ko tooli maɓɓe, ɓe wonaa fulɓe fow. Kala faalaaɗo tawde United Zone Fulɓe, haray ko ɗo o waawata arde tawa ɓe. Haray ɗo ko nokkuure meɗen. Ɗum kadi woɗɗitaaki. Men torike Allah subhanahu wa ta'ala sadaka waɗaaɗo ɗo on, yo Allah waɗan en sadaka jaɓaaɗo, yo Allah ɓoyndu en haa ɓooya juuta. En torike Allah subhanahu wa ta'ala ko hooruɗen kon e ko ittuɗen sadaka kon, yo Allah jaɓan en. Allah wurna fayɓe waɗa barke e muɗum. Allah ɓoyna dental ngal waɗa kadi barke e maggal. Kala ko ɗaɓɓa e muɗum, o haray ɗen tori Allah yo Allah jaabin duwawuji ɗin. Haray men haaɗay ɗo. His Excellency Président Adama Barrow, e ɓay ɗon anndi so yii leydi ndin hino ɓutti, ko kanko. Haray ko kanko jogiti sécurité e leydi ndin, ko kanko kadi woni fii leydi ndin. Haray kanko e gouvernement makko on fof meɗen toraniiɓe yo Allah wownuɓe jogagol leydi ndin, e nawral leydi ndin kadi yeeso. Projet ɗi ɓe faala ɗin fof yo Allah newnu ɗi, ɗi laato e hoore jam moƴƴere. Haray kadi buy kadi wawno wallitaade e senngo iftar ɗo, ɓe aray, machallah, GRTS kadi coverage mon on mi weltani on. Fota ko wona seeɗa ɓay. Every time on aray, wallitoɗon waɗon coverage programme ji United Zone Fulɓe ɗin. Machallah, haray jama on fof weltanaama, albarka. Ɓay ɗen anndi Fulɓe TV kadi, machallah. Ko wakkiliiɓe ka leydi ɗo, kala programme Fulɓe ko woni waɗde, ɓe yaha ɓe waɗa ɗum cover. Haray meɗen weltani Fulɓe TV, kamɓe kadi TV maɓɓe on, yo Allah nawru mo yeeso. Meɗen tori jama on fof yo waɗu follow page maɓɓe on, YouTube page maɓɓe on. Haray kala ko humpaɗa e senngo pulaaku, sa a waɗi joy, sa waɗi follow Fulɓe TV, a humpitoto ɗum e nder leydi Gambia. Haray jama on fof weltana, haray kadi miɗo weltano team an on fof, United Zone Fulɓe executive body on fof. Sa yi haray enen ɗo hannde waawi fottude ɗo, haray ko wakkilaare men en fof, wota hay gooto yi'u hoore mum e muɗum. Ɗo ko ko wi'uɗen kon, ko wonɗen golli ɗo kon ko fii Allah. Mo kala ko golli kon, o hettay ko golli kon. Ta hay gooto gollir fii goɗɗo, ta hay gooto gollu fii oɗa no gollude, ta gooto ronku gollude fii oɗo gollaali. Haray mo kala ko golli kon, Allah yoɓay mo ko golli kon. Ko ko ɗum wonɗen wi'ude, ko sadakatu jaariya wona waɗeede. Mo kala ko ko waawi kon, ko Allah woni yoɓoowo on. Hay gooto alaa ka yoɓeede ɗo salary. Ko wonɗen waɗirde ɗo ko fii Allah. So ndaari ɗi fire, ɗi cuuɗi sumuɗi, feƴƴuɗi ɗo, fire outbreak ji ko feƴƴi e Josuwan Talinding haa Faaji Kunda. En waɗi toon support ñaameteeji ko ɓuri 50,000 dalasi. Haray ɗum ɗon fof ko ko wonɗen mooɓindirde, jonnindiren juuɗe, wonɗen wallitaade jama o. Haray ko jokkere en ɗan nden, e nanngondirgol ngol, e muññondirgol ngol, ko ɗum ɗo waawata en nawrude yeeso. Haray noon, fottugol wona huunde wootere, naa ko weeɓi. Ɓay seytaan, always ko faalete ko ka lanca tun. Kono haray meɗen tori jama on fow, mo kala yo muñño, jokkira fii Allah, hara ndaaraali goɗɗo, ndaaraali goɗɗo goo. Kala, men tori kadi mo kala yo ndaaru no darora interest United Zone Fulɓe ɗin. Meɗen tori jama on, ta hay gooto arka United Zone Fulɓe, hara ko fii no sortira koyɗe, ma fii no sortira yimɓe, ma no fii no sortira programme ji, ma fii no ñoƴƴira association on. Meɗen tori noon, meɗen weltani noon Allah, ɓay Allah no wallitaade jama on fota ko wona seeɗa, ko jokkaa kon himo newnude ko wona toreede kon kadi himo okkude. Haray ɗum ɗon ko yettere Allah ɓay jama on no iwri ka woɗɗi. Hannde ko ɗe wayi nde woni duuɓi 8 ɗen nokku gootum, hiɗen gollude, ɗen développude. Hannde ali, ari haa jooni ɗen heɓude projet ji. Te kadi alhamdulillah, en heɓi projet waɗaaɗo approve. Ɗum ko Serekunda School ɗo, waɗugol mo renouveler, sooda computer ji. Ɗum ɗon ko huunde labaande, ɗum ɗon kadi ko enen ɓee ɗo woni gollidude ɗum ɗon. Haray weltanoɗen ɓe fota ko wona seeɗa. Jooni en jonnay Mister Ablaye from Betty Press, Guinée Conakry, kamɓe kadi wooda ko ɓe maakani en ɗo seeɗa rek. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma baad, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray si woɓɓe wano frère Lamine Pili ɓe ƴetti konngol, haray artugol e konngol maɓɓe ngol no metti fii, ko fii on waɗi ɓe yewtay fow. Kono ko atti kon taw, en weltanike kanko Allah subhanahu wa taala, newnanɗo en yo waaw tumbondirde ɗo hannde e ñalaande teddunde. Haray en diisike kamɓe hooreeɓe halfinaaɓe leydi ndi. Ko waɗi si en fotti ɗo, no ɓe maakiri non, ko tawi ɓuttu no tabbiti e leydi ndi. Ɗen toro kanko Allah subhanahu wa taala yo waɗu ɓuttu e pottal e ɓantal e nunɗal tabita ka leydi Gambiya ɗo. Haray si feƴƴii ɗon kadi, en diisike fayin kamɓe halfinaaɓe nde mojobere hittunde, himmunde, teddunde fii mum, nde wi'uɗen ɗo United Zone Fulɓe. Si feƴƴii ɗon kadi, haray en diisike kamɓe membre ɓe, yiɗuɓe, dariiɓe, wakkilanii United Zone Fulɓe, haray men diisike on. Men diisike kadi kamɓe wonɓe e humputude en ko kala woni e feƴƴude gaa. Wano no ɓe maakiri ɗoo nii, GRTS e Fulɓe TV. Haray on fof mooɗon on diisaama. Haray no gelorɗon non, onon fayda hiɗen anndindiri. Kono alhamdulillahi rabbil alamina, e yiyande golle ko faalaɗen yo laato kon, haray hiɗen seenodi ɗo e mokobaaɓe tedduɓe, mokobaaɓe hittuɓe, fii e wallindir no golle men ɗen wona ko laatori. Haray no ɓe holliri non, ɓe wonɓe ɗo ko maaketeeɓe Moustapha, yaani ko mokoba wakkiliiɗo, dariiɗo ka leydi ton, responsable jo projet wiyeteeɗo SOS on, ka baŋŋe deŋal. Haray ko kamɓe on takko an ɗo, towne junngo ɓe yi'a on. Donc, haray si feƴƴii ɗon, hiɗen wondi e Monsieur Ibrahim Sori Kanté no ɓe holliri ɗo ni, ɓee ɗo ko ɓe directeur adjoint fii demal ngal, haray e préfecture Koubiya. Kala demal ngal ko halfinaa ko kamɓe on ko lontingal. Haray ɓe ari fii en golludu e maɓɓe ngal, e o projet wiyeteeɗo Demaro Gambia Gastez. Wano gelorɗen non, ko projet mo tawata hiɗen faalaa yo wonu misal e nder leydi Gambia. Donc, ɓee ɗo ɓe mi holli ɗon, haray hiɓe halfinoyaa ka Teli Remma anndugol ko honno waaweten remude ton, ko honno groupement ji ɗin wuurirta, ko honno ɓe waawata gollirde haa tawata ko golleten ko moƴƴay, haray kamɓe kadi ko ɗum ɓe ƴellitani. Haray ɓee ɗa kañum kadi, Monsieur Kanté, hiɓe ƴellitani en, hiɓe halfinaa honno salndu yowitiindu e ko wiyetee kon étude de marché, janngugol fii maakitiiji ɗin. Ɗon anndi projet men on ko projet timmuɗo. Parce que projet aran on ko honnu? Ko valorisugol terrain on, waɗa tiyooji ɗin goutte à goutte. O mi anndaa onon wi'on ɗum pipe. Haray ko ɗin waɗetee, tawata jamaa on waaway remude e nder on 2 hectares. Jooni non, si ɓe remii, ko honto non ɓe naɓata? Haray ko maa ɓe naɓa e magasin ji. Magasin ji ɗin ko darneteeɗi, wallitotooɗi ɓe fii yo ɓe waawu yeeyude ɗon. Parce que meɗen waɗi machine no intégré e magasin o. En même temps, si tawi woni ɓe soñii fewndo on saa'i ɗon, ɓe tawi ko ɓe soñi kon, haray waawataa moƴƴude on so maati chambre froide no waɗa, ko ɗon ɓe naatata ɓe mara no lebbi 3, lebbi 4, lebbi 5, haa ñande prix moƴƴi on si ɓe yeeya. Jooni non, kon ɓe waawata yeeyude, haray ko kamɓe kadi maa équipe goo ƴettee ko waawa yeeyude. Jooni non, si ɓe yeeyay goɗɗum goo, haray maa ɓe transforme. E nder ko men jindi ton kon no gelorɗon non, men tawno tigaw no moƴƴa to moƴƴa non, ɓe gollidi tigaw. Jooni si tawi ko tigaare nde wona yeeyeede, ko prix feere nde mari. Tigaare nden si nde sa'aama, nde unaama, nde waɗaama ndobo, ko feere nde mari prix. Si nde ambalaama kadi, nde buumaama e nder poore, nde waɗaama wano marque, par exemple, United Zone Fulɓe, anndi ɗon kay haray kadi ko prix ɓeydi. Donc, haray ko projet himmuɗo, haray meɗen weltani o haala lannataa. Miɗo sakkitora ɗo honno weltanagol onon jamaa o hertiniiɓe sonnaaɓe, fewndo o suumayee ɗo, yaasi on no wuli, saa'i on no satti. Ni ɓe acciti programme ji maɓɓe fof, ɓe darike, ɓe defani en ɗo sifa ɗi neemaaji ɗo, haray vraiment en weltanike ɓe. En jarniiɓe, ko seeɗa alaa e muɗum, en weltaniiɓe fota. Hiɗen toro kanko Allah subhanahu wa taala, kamɓe wakkilaniiɓe en, fii no enɗan jokkora. Si tawii kala jogiiɗo ga annde e nder muɗum, yo Allah hantini. Kala faalaaɗo ko moƴƴi, yo Allah o newnan. E kala faalaaɗo golle tawa to alaa golle, yo Allah hokku ɗum. Tawi kadi ko moodi on tigi o faalaa, tawa alaa moodi, yo Allah hokku ɗum. E toro Allah, si tawi on tigi kadi ko ɓiɗɗo, hara no nder toon, yo Allah hokku ɗum. Haray vraiment, en weltanike ɓe, yo teyki. No enɗan jokkora. Si tawii kala jogiiɗo ga annde e nder muɗum, yo Allah hantin mo. Kala faalaaɗo ko moƴƴi, yo Allah o newnan ɗum. E kala faalaaɗo golle tawa to alaa golle, yo Allah hokku mo. Tawi kadi ko moodi on tigi o faalaa, tawa alaa moodi, yo Allah o okkor mo moodi. Hiɗen toro Allah, si tawi on tigi kadi ko ɓiɗɗo, hara no nder toon, yo Allah hokku mo. Haray vraiment, min weltanike, mi wi'i on thank you very much. Merci bien. Waawi hawtindirde ngal dental ɗo haa hewtuɗen kadi on level. Hara noon en anndi aduna on ko escalier, escalier. Aduna ko saa'i, time, ko woni o ko time. Ɓeydi noon muññiiɗo, kala neɗɗo muññiiɗo, so muññii ko ko muusi ɗo, ñande goo o tawoyte ka weli ɗo. Hara eɗen anndi United Zone Fulɓe, kala neɗɗo mo muññata ko o wata wonde ɗo. United Zone Fulɓe, kala neɗɗo mo laaɓa, ɓernde makko nden laaɓa, jikku makko ngun laaɓa, miijo makko ngun moƴƴa, o wontaaka nder United Zone. Ko wondiɗen ɗo ko fii Allah. Objectif o ko inni, ko e waɗu promote pulaaku, cosaan men on, aada men on, jonnindiren juuɗe, wallitoɗen kala tampuɗo. Surtout no heɓuɗo urgent, wano sumiraaɗo en, maa heɓuɗo accident, hara ko duwaaɗo walliteede urgent. Ko ɗum constitution o wi'i. Tammun ɗum, Allah danni, si goɗɗo men heɓi problème, kan kadi haray mo duwaa walliteede. Naa non ko wonaa walliteede ko fof wonaa publiyeede. Kono recently ɗo, woodi nawnuɓe nawnaaje sattuɗe. Wonaa ka jiifa mi, wonaa ka jiifa Ceerno Abdallah, ko ka caisse United Zone ɗum itta, waɗa. No wonde wiire ni, ɓe sumiraaɓe, ɓen no fanɗi fanɗi o, ko dépense ko mbiyetee ndema almost 50,000 dollars. Kono so yii ɗum ɗon fof no waɗde, ko ɓay en moɓodiri ko muññodiri. Hara ko mi wiyata e huunde wootere. Fewndo ka fewnden ɗo, ko fewndo seytaane sohli en. Ka moƴƴata ɗon, ko ɗon seytaane sohli jamaa o. Haray mo yii onon ɗo no tumbondiri ɗon ɗo ni ɗo yewta fii leydi fow, ɗum ko dokkal Allah non. Wonaa mo kala kadi Allah waɗanta ɗum. Donc, ɗum ɗon tun taw ko maloore. Parce que jooni wonaa fii mon onon wonɗon haalde, ko fii leydi fow. Ɗum ko barki, ko yeɗeede, ko doole moolanaade kadi. Donc, tigi tigi on, min weltanike on, ko min arata min sifanaama fii mon, min tawi kadi ko non woniri. Donc, président on e yewtuɓe ɓen ɗo, ɓe yewtii piiji ɗuuɗuɗi, wonduɗi kadi e faayida moolanaaɗo. Donc, haray non, ko wonde waɗirande ɗii ɗoo piiji, ko fii wata zurriyaaji men ɗin sonjor no enen sonjorɗen. Donc, ɗum ko ko bugitaa yeeso. Donc, mo kala yo ɓeydu laɓɓinde ɓernde mum nden, wakkiloo. Ko ɗum ɗon nafata. Ko du'aa woo, ko du'aa. Jamaa mo kala inna e aamiin. Kono si tawii tun golle maa ɗen wanaa no du'aa on jaabora wonɗaa waɗde, o jaaboto, kono haray naa e on tigi. Donc, haray golle ko addi men kon, ko golle men en fow. Ko onon woni waɗde golle ɗen. Donc, haray meɗen ɓeydi on toraade mo kala ka juulata ɗon. Toranee en Allah, ɗee golle ɗe wonɗen e mum ɗoo, e goɗɗe goo kadi arayɗe, yo Allah waɗan ɗum moƴƴi, waɗa barke e mum, okka en nafa ko woni e mum ɗoo. Donc, haray ko ɗum ɗon men tori menen, meɗen e disposition mon, jemma alaa, ñalorma alaa. Kala saa'i ko haaju mon yani, meɗen ɗoo, meɗen ƴetti hoore amen, waɗi sadaka fii ɓantal koɗooli e misiddaaji ɗin e ca'e ɗen. Yo Allah hokku en saaba nafa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Haray on fof mo on jarnaama, o weltanaama. Maako ɗum maakaama ɗo, ko ɗum woni fayda ko maaketee ko fof maakaama. Haray ƴettugol ɗo konngol welataake. Kono ɓay haray ko ma ɓeydondiren seeɗa, en ƴettay ɗum, ɗum duŋayee mo. Haray ko no hollirɗen ɗo ni, tigi tigi on mojobere mon nden, min yewtaama fii mayre seeɗa. Mais ko min yii ɗo kon, ɓurti min rasirude ko hari min ɓuccani. Maakuuji ɗi ɓe nani ɗo, ɗo maa kadi, eno woni ɗon ɗon, no woni ɗon e siforde noon, no hakkundeeji mon no waawata yaade. Mojobere si moƴƴay ko ni nde waawata yaade, ko ni nde waawata waɗeteede fii marche. Donc, so tawi woni hara ko towɓe duɓɓe ɓen fof ko wano ɓee ɗo jooɗoto fii yewtugol fii ɗi konnguɗi ɗo, fii no marsira. Haray moodi alhamdulillahi rabbil alamin. Ɓee ɗo si ɓuroyi ɗo seeɗa, haray tan ɓuri tanƴinaade ko ɓuri ɗo hewtoyde. Donc, haray o addi men ko wano no wiiɗon noon ko monsieur Jimbo, min yiide monsieur Abdoulaye Jimbo, e ɓe sifanii min hiɓe fuɗɗi gaaɗe golle. Donc, jooni ɓe faalaa ko ara fii renforcegol, parce que on anndi si nama projet ko seeɗa. Donc, an ɗa waawi yino segment ma on, ka segment ma on lanɗon, segment o ya fuɗɗi. Donc haray ko fii segmentugol ɗum fof wona huunde wootere projet on, haray ko ɗum ɗon addi men. Donc haray ko wallitagol ɗum ɗon men addi. Donc haray no men tawri on noon, ka men tawi on ɗon, si Allah Lanɗo jaɓi, en kammondiray fii no ɗum ɗo waawa marsirde, heɓen projet on, hara projet on o waawa nafude en. On non seulement o nafa en ka union o, ka wonde ɗum United Fulɓe, n'est-ce pas? Voilà, hara enen en heɓay nafa e mum, mais ɓe wonaaɓe walloyde ɓen, hara kamɓe kadi ɓe waawa nafitorde ɗum ɗon e sabu men. Inne donc, ɓe ɗo sabu men heɓi ɗum. Donc haray ko ɗum ɗo woni ko addi men. Min waltoto kadi si Allah Lanɗo jaɓi, haa ɗum ɗo waawa wonde. En fof men wallindiren mo be men ka woniri ɗon, jonnindiren juuɗe. Donc haray wonaa ɗum ngol haala tan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Mo TikTok kadi Gambia ɗo. Last time o heɓi foolotiral international. Haray noon, jama on Gambia ɗo buy wallitino mo fii ngal foolotiral. United Zone ɓe kadi tawano e ko wallitii mo e ngal foolondiral, e ko okki mo duwa kadi. Allah waɗi o yehi kadi haa international competition TikTok. Allah waɗi heɓi toon kadi victoire moolanaaɗo. O artiri Gambia ɗo kadi, ɗum kadi woni for the first time. Ɗum kadi woni kadi ko weli men, ko tawde kadi ko neɗɗo amen kadi yehi ɗum addani ɗum leydi ndi. Ɓay ɗum noon na haray innugol ko Fulɗo maa ko ɗum ɗo ko leññi fof woni ko waɗi represent. Haray kala kadi ka men jokki, himo walliti kala projet mo o yi'i, kan kadi o soutenay, o wallitoto. So ko ɗum waɗi haray kan kadi men joni mo konngol, o wona ko feri ko seeɗa, ko seeɗa ɗum, inchallah. Haray mi hiwrike jama on fof, mi weltanike ɓe seeniiɓe ɗo. Haray ko anndugol ɗum tun, min kadi hila welti moƴƴa, hila weltani United Zone Fulɓe. Haray noon ko honɗum ɓuri ɗan welugol kadi e United Zone Fulɓe? Haray ko ɓay hiɓe waɗi open, kamɓe ɓe innata ko ɓe so alaa ko moƴƴere maɓɓe ɓe a waawataa ɓe tawtude. Ɓe waɗi open. So hiɓe walliti jama on, as far as ɓe inni ɓe darani pulaagu, hay so ko association ngo wonɗa, ari a holli ɓe faale ma, walla a holli ɓe ballal ma, kamɓe kadi ɓe daranto ma yeru ko ɓe waawi ko. Haray la weltaniiɓe ɗum ɗo. Tan toriiɓe kadi yo ɓe wakkilo, yo ɓe ɓurtu yaajingol ɗum noon kadi. Inchallah, ɗum noon ko yeeso tun nawrata ɓe. Haray ɓe weltanike moƴƴa moƴƴa, surtout noon ballal ko waɗanno ngal ko. Haray la weltani moƴƴa moƴƴa. Haray alaa ko mi fuɗɗina ɗo, haray ko ɗum noon. Musidɓe, haray ko ɗum ɗo men addanno on. Haray on jaaraama ko jokkuɗon men kon. Waɗee like, waɗon share, waɗon subscribe. Haray télé ko télé mon. Haray miɗo yetta team Fulɓe TV fof, mi yetta kadi e United Zone Fulɓe e président maɓɓe Lamine Pili Diallo, ko tawata mo nawrude dental ngal no haaniri. Allah ɓeydu jam e nder leydi ndi, waɗanen jam, kadi baraaji e lewru ndun, baraaji iftar on. Jaaraama ko jokkuɗon men kon.